التي يختلف بها القاصي والداني. حقق الله لكم جميعا الأهداف النبيلة في حقل التربية والتعليم والإصلاح. وختاما نتضرع إلى المولى عز وجل أن يحفظكم ويرعاكم ويكلل جميع مساعيكم في خدمة الإسلام والمسلمين، وأن يسبل الخيرات والبركات والأمن والسلام والاستقرار في دولة السنغال وفي العالم بأسره، وما ذلك على الله بعزيز. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العالمين. أنا أتمنى وسيد محمد الخليل في خليفة سيدنا الرئيسي محمد المنصور، وأدعو إكرامه سيدي أحمد وسيد الحاج العزيز الأبطال. يقول لك ابن مكة سيدي أحمد وسيد الحاج العزيز الأمين، سيد الشيخ عمر وسيد الحاج مالك سي الأبطال. Kamilero ebuti kemapeta ngairo eyandiro aji kamape jinna kamape chera kamape chera Sheikh Ali Bakar Mansour ngata ko ni federal de Tijani de Gat do ta eboto e yalla du de chera de sole ngata ko Islam ko Tijaniya ko de jokkere en tan e ngata en jam ko de chera e ko de mo de أنا بدي أقول لكم أن الإسلام هو الاتجاهية هو الأجانب هو الدين هو الجنود البلد هي الجنود هي الجنود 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 السنغال الذي أبغى هذا الجمع أبغى هذا الليجر أبغى هذا الكسر في فين نحن بنتعامل بفترة سيدي حاج سيفور رضي الله تعالى عنه إلى يلد به إلى وجود إلى ولد به إلى ولد به وولد بشأن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mandato di cielo a Traue, e rota del peso uscire una critica di alla magari non c'è un uscito e quindi è grande il suo e la americana con la c'è una per la programma
hadi Sokhna Tijani oɗo saha woni e rendinede hadi Serifaɓe gaddi haade mon yeeɓiyankoɓe Nangue TV gaddi haade mon
tinonede hadiye ɓe moƴƴi hadiye o tinonede hen no moƴƴi caggal mum ko ɗuɓɓere kadi mbaɗɗon haqqillaji goto fof woni ɗo yo jooɗo ɗon tan mbaɗɗon haqqillaji sarɗiyeji ina haale hadiye o woni ɗo wondirende men anaha sarɗiyeji ko nogas e tati sarɗi galanamo tawa ceerno mo jagotoɗa yo rokke ɗo tawa o jogui yeeɗoɗo sendude jokkodirde rokirde ko haaliti cheikh ahmad tidiani radiallahu taala anhu ɗiɗi tawa an garɓe yagade ɗum ɗo tawa hay goto e ɗum waɗi yamere ɗoga ko wona tijjaniye saɗa jogi noone a accat tijjaniye o tan jogotoɗa tati a juurota ko waliyumo wona tijjaniyanke ɓuurɗo hen noon e mbawiɗo hen juurotoɗa ko nulaɓe e annabaɓe sahabaɓe tijjaniyankoɓe nayi o ɗiɗi mbaɗa ka ko a reeni lerdi e nden tan so wona taw ko ngaddo haɗi kala ko allah yemiri golla ko allah hani goppa joyina cheikhana ahmad tijani radiallahu taala anhu ko ɓuri ko nden ko ina yiɗa needi e bammo e dendagal ko yiɗete ko wona allah e dala ɗum ceerno nde kadi no fino so tijani ko rokkumaɓe ɗumone ko noon jogirtamo jeegom a howrotamo hoɗo allah woni holade hoɗo allah ko wiyaga jaggi ɗum tan anani ko haala e ɗum e moƴƴere tan jaaha waɗa ɗum hoolare aɗa golol ko ɓeɗeɗa ko allah yiɗa ɗum a waɗatama on sa jaggi aɓeɗo ɗumde allah wallahi miroje allah ko fakade allah jeeɗiɗi a yennata so jaari a raƴatamo jeeɗiɗi sa jaggi adduno ko hen ha mayde tani accata jeeɗeji a sibat eɓerde ma wowɗinaɗen naɓe moƴƴere nde ganduɗaɗa haaleji ɗum heeƴima ɗum ko gonga ina jeeya ɗon seeɗa ko haalaji ɗum nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wimo defi kala neɗɗo jabbo ɗum an tewman ma hasinade jeege ma naat aljanna ko allah ɓeyde e rende ko an jabbo ɗum ko e nene han mamma e ma rewɓe ma e siraɓe ma woɓɓe ma rewɓe eɓe ɗumɗa rewɓe fof ɓeni maɓe ɗon ɓe ko wayde tan ko ɓe julɓe eɓe gowɗini allah ɓe jeddani so tijani ɓe gañani mo hayso ɓe jaggani lawol ngol kamɓe ɓe naati e rewɓe faladaraɗo allah he sallllahu alayhi wa sallam oɓe naati aljanna ko allah ɓeyde e leyɗele soɓe gaɗimana ko jaggude lawol ngol sabu a yaaka noon aɗa witta aɗa miijo aɗa yettino to nder kamɓe maɗa ɓe ɗo moƴƴere haalaɓe hollude wonirta gonga ala a gonɗum sallata monɗo ɓural noon ɗuɗɗaɗoɗimoƴowa fof o hokkat sappo e goto fadat ha no keɗaji ɗuɗɗude puɗɗoɗa wuddude sappo e ɗiɗi waɗiɓe e yimɓe alduwa ɗiɗo ɗiɗi maɗe ka goɗɗo a taw wonteɗiɗo ɓen tan so wona ɗo ko gandu haɗi sappo e tati ɗo ko ene yimɓe heɗe wiye jaw hakko kamani a jangata so wona aɗa timmini lawol ndiyam kono timminde lawol ndiyam noon ko bandumano laaɓi subano laaɓi ɗum ko jewɗinaɗon no laaɓi aɗa wontiri sandigue ɓeɗo laaɓe ɗe so ɗenni e ma aɗa wawi yimɓude jam kaji saka kinama e noon kadi ko laaɓa koɗere nogas haji ɗumtotani ko jaw hakko kamali sappo e ɗe article ka haƴodirta aƴata sappo e jeegoma e haɗaɗo takko wonɓe tawanaɓe yeminaka yahoɓir sappo e jeeɗiɗi a teddintu kormina gonɗina dendaɓe jaayanɗi feeti noon seeɗaɓe hohoɓe mawɓe lawol ngol sappo e jeetati saɗa winda banduma e cimtima fof tan ina laaɓi sappo e jeeɗayi ɗo ko jooɗiɗa aɗa winda ɗo kadi tawaɗa laaɓi nogas so aɗa winda a ɗo ko kuccita funnaɓe so wona tawi noon koye denta gonɗa oɗon kuccita ko jeeji ɗumɗitaɓe walla ala tawa koye ɗangal gonɗa aɗa koɗi nokku aɗa fayi nokku sa fayi e windude tiine maɗa ɗe tan koto kuccita ɗumne sa ɗoɗo walla sa faɗɗino walla sa jaaho koyɗe so gasɗe goto aɗa winda a ɗeɗɗat ndeeƴa ɗuɗe ɗe puɗɗiɗa ɗumtira haɗa yoɗula hay goto a haaldata so tawine won garɗo yiɗi haaldude maɗe a jawata so wona tawi noon yiɗi haaldude ma ko ndene ma walla bamma walla seeko ma ko ɗo ɓeɗo tan kala ɓe yiɗe e ma haaldude nder ko ɗumɗata ko ine yiɗi haaldude e ma aɗa wawi ɗumde yemere ɗo jawata ɗo keɗoɗa ko haala aɗa jaabo ha so koye ɗiɗo kaako haytude wallata e duga he
sallallahu alaihi wasallam no kasiyata ti kamɓeje ɗuɗɗo jaggataade sara mum ɗo jagguɗo aɗa anndi ko kamɓeje ɗe filata so aɗa ɗuɗɗo a jaggat kamɓeje ɗe taw ɓerdema ɗeɗa tawitoro kamɓeje ɗe sa annda ko kamɓeje ɗe filata noon saɗa ɗuɗɗo jagga haa laaɓa ɗumgona haa ɗoppi waaɗi ganta ko ɗen mballa ko jaggata koɓene hakkille ma o e ɓerdema ɗe e an ina waawa yewitaade rende solo e ko gollata ko Abdallah hote kalbe Abdallah Abdallah yan kana la ko juurogol ziyara mbiya juurogol mbiyogol ɗin juuroɗa ko waɗi monati jaari yagge ziyara kada ɗo ɗon ko ziyara miskinaji juuroɗa ko waɗa anndi e juurogol he ɓe yiɗi torade hakkunde ma e Allah kono mbawon tindinde ɓe walla nafde ɓe walla hormade ɓe walla moƴƴande ɓe walla sukkude maɓɓe e ɗam ɗum haɗaka ɗum ɗum aɗa yamira yawaɗo ɗum ɗum fof tekki waɗi yaade Allah kono mawon juurogol so yiɗi juurogol hakkunde ma e Allah juurogol kon kon juurotoɗa ɗum ko nulaaɓe e annabaɓe e sahabaɓe tijaani
جاي يتاك بلا من جد حكم لا فكا انا مين انا فيتال Maruf. Maruf. Maruf.
Sono ko inɗele gonɗen e Dakar Madina Gounass inchallah. Mani de Matam. وجودي لو هني وجود دون وأني يوحنا لبكو ومجاك لا شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. إن شاء الله نركب وحنا نكون نكتشف المولود. بقول جلبة وما دينا شرطي مسيرة خلهم يجعل طريق شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. كذا هو يعنيه. بسم الله كان يدعو جاكا لا شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه.
ceerno yoroki on lasim e wadifa e wirdu aljumaa woto e mon fof yo renndi duuɗe mum ɗe ɗiɗi o mooma e yeeso makko o annda o kaama lasim e wadifa e wirdu aljumaa ɗum kadi so yehi tan yo wattu wirdude ceerno wi tinnoɗon noon wirdon yo Allah jaɓan en yo Allah reenan en ɗum o reenda en heen yo Allah hokku en fandude heen hokka en fandinde moƴƴere wonde heen heen enen e ɓeskuuji meeɗen jalasa e tijjaaniyaɓoɓe fof e juulɓe fof yo Allah waɗɗi leydi teeƴre e kawral e ndeenka o waɗa ɗum e leyɗeele julɓe fof o waɗa ɗum kadi e aduna he fof ceerno nena yawalla yalla defti rewmi dal defti mingo defti kaaraage def ɗono timmoono mo reewi juɗiti yëpp def ɗono tan ci aduna ndi yëpp sabu barke Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam ci barke yalla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam e barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu ak ci barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu e barke al-Qur'an al-azim ak ci barke al-Qur'an al-azim e barke ci seeral ɓe ɓen e seeral ɓe maɓɓe رضي الله تعالى عنهم جميعا اكتبرك سني سرين اكسير سرين رضي الله تعالى عنهم جميعا الحمد لله رب العالمين يومي وعما ذاك نقولي سؤال كونيا 27 avril 2024 27 avril 2024 nden waɗata Dakar Goury ina hawra e sappo e jeeɗiɗi Shawwal sappo e jeeɗiɗi Humfaraano caggal gorka wonata so Allah jaɓi Dakar Goury ko 27 avril 2024 nden waɗata Dakar Goury hawra 17 Shawwal sappo e jeeɗiɗi Humfaraano caggal gorka Dakar wonata so Allah jaɓi inchallahu taala ceerno meeɗen Dakar déwén no yàlla suñu yàlla teewale 27 avril lay nekk 27 avril 2024 mooy nekk Dakar déwén mu tombeek nag fukki fan ak juróom ñaar ci weeru Shawwal mooy weer bi nga xam ne moo topp ci weeru korité ko di Shawwal fukki fan ak juróom ñaar ci weeru korité mooy nekk Dakar ginnaaw koor gi lay doon bu defee yàlla incha allah taala jooɗode hankkadi noon duwa o huccanaama eɗen huccana duwa o jooɗode hankkadi kala gonɗo ɗo yo jooɗo ane kay o yiɗi heɓde ko woni ɗo e waɗede ko yo jooɗo gonɗo ɗo fof yo jooɗo ceerno wi goto e men fof yo jangu fatiha laabi nayi salatul fatihi laabi sappo e ɗiɗi eɗen nganndi timmitinde du'a o mawrirde ɗum Allah e rewirde ɗum e yettirde ɗum baraji ɗi eɗen mbaɗa ɗum hadiya nenaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen timmitina du'aaw ko wonnoo ɗo e golleeɗe ɗen ɗo Allah ɗum fof
gila daaka ko fuɗɗi kala ko gollanmo ɗon e daaka he ko rimira allah tammude alqur'an e salatul fatihi e sayfiyu e denndaangal debbi dewe allah baɗa noon ɗiɗo ɗi fof gila daaka ko fuɗɗi haa ko woɗɗiɗen ɗo ko fof anndi e meɗen ko mawninirde ɗum allah e remirde ɗum allah e yettirde ɗum allah ko fof noon eɗen ndenndini baraji ɗi ko fof eɗen waɗa ɗum hadiya nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam e ceerno neena ɗoppi daakaji tambale mboolon xeetu jaamu yalla yi nga xam ne defoon nañ ko fii ci daakaji julli yi fi doon julli ak wazifa yi fi doon def alquran yi fi doon jàng ak salaatul fatiha yi fi doon jàng ak sayfi yi fi doon jàng ak mbooloo xeetu jaami yàlla yi fi doon def yëpp suñu yéene ci loolu dañoo fas yéene jaamu ko yàlla ak màggale ko yàlla ak sante ko yàlla léegi nag yoon yi yëpp ak tiyaaba yi yëpp nee na fas nañ yéene def ko hadiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teralee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam eɗen nduwono heen noon l'islam eɗen nduwono l'islam eɗen nduwono koye meɗen eɗen nduwono tijjaniyankoɓe ko fof eɗen nduwono wulɓe ko fof eɗen nduwono kadi leydi ko fof leydi men ndi ko fof e denndaangal noon leyɗeɓe takkiɓe en ɗe ko fof kadi eɗen nduwonoɗe kononne kadi eɗen nduwono aduna ko fof ceerno neena fas nañ yéene nag ci ñaan gi ñaanal l'islam ñaanal suñu bopp ñaanal taalibe tijaan yi yëpp ñaanal jullit yi yëpp waaye ñaanal réew mi yëpp ñaanal tam réew yi nga xam ne ñoo taxawal ñun yëpp ñu leen di ñaanal waaye tam ñaanal adduna bi yëpp alhamdulillahi rabbil alamin بسم الله الفاتحة لا بلي صلاة الفاتح لا بسقط إدي فاتحة ينتيون صلاة الفاتح بكيون أحياء تيين بيدك وحيد نعم فاتحة صلاة الفاتح مودي فوق أن يوهر هذا النور جمعنا رجال فاتحة صلاة الفاتح نكتمون يدوال بول الغالو
عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الكتاب هكذا الكتاب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يمنا جارا لنا jaga muuri kono gasdi avril inshallah 2024 inshallah mawla e baki muuri e baki ga muuri kala dilan muuri masha Allah duggu wotu ndesan inde saldude ceerno baggoroɗo ko daga jodam gorko wiyata ma ittuɗon leydi ɗumji wiyata ma ittuɗon leydi inchallah mawla leydi legal ceerno baggoroɗo giri guirɗo ceerno woni giri tuddo le may ko leydi law aya mo sippiro ngo no jiro won nuppu ko leydi jiro rus on jiro won do nuppu leydi ko leydi
batni muuri ɓe batni muuri barka Allah dilal won Allah diwnana ngu nak ceerno men seede muɗum e dennagal juuɓe kala alhamdulillah rabbil alamin Allah jarama yewoɓe Nanga TV woni moon